Par exemple, so a ƴeewi Deuxième Guerre mondiale, suka ƴettaama, waɗaama enrôlé tirailleur sénégalais. Taw janngo, walla ɓaawo janngo, ene fotnoo naatde dewgal. Ƴeew ƴamƴamo makko. Waɗi 6 mois après, woɗɓe ngari ena, tuubakooɓe ngarti ena poti nawde woɗɓe. Suka debbo o ƴetti tumbude muɗum malla horde muɗum, doori jimol ngol. Ene yimana oɗo batteɗo enrôlé tirailleur sénégalais. Ene wiya ɗum, "E hey ma jahoowo, sa woodi yaaɗe, kam e yettoyaade. Mbeɗa salmina njoolam ɓaleejo woni ƴamƴam makko nawaaɗo depuis 6 mois, joom bahorombol o." O wi, "Sinno debbo na maaja, ena jola e laana, ena muta e lugge dans les tranchées de guerre, ena werlo kaaƴe, mami lomto njoolam ɓaleejo joom bahorombol." Ɗum noon fof pour wiyde ko son amour est resté intact. Kadi no lettre windirtenoo ni, o waɗi heen, mo haala heen kala ko kewi e caggal makko. Wi, "Pullo sippi gayni, pullo umma kooten. Mi salaaki, mi waawa ummaade. Pele ngasi ñaamdi kuuɓi e pullo, ko ɗoon leekal nokku no." Ko yaay makko yimata. O wi yaay makko pullo cippannooɗo kosam, ena yeeya kosam. Yehi yeeyoyde kosam e wuro wonngo. Yehi haa ena ummoo, ndeke koyɗe ɗe keli ko, o wi ko ɗoon leekal nokku no. Ɗoon o sanki. O ƴetti kadi, parce que so a ƴetti jahoowo paragraphe par paragraphe, ena waawi wonde film. Eeyi. O wi, "Yo Allah wattam ñuuñu," kanko debbo jimoowo de, "wattam e mettellu, poolel Mariama, haa mi diwo e gaŋɗe, mi juuro e gaññeeje. So ɗakkude firaani mbaadi so waylaaki, mi faytata neenam." O wi, so Allah waɗino ɗum noon fof waawi ɗum waɗde, o yaltinanaama neene makko. O wi o faytata neene makko, no tawnoo ko keeci ki waaɓaani janɗo. Yaay makko ko bambanooɗo ɓiyiko. Waaɓo ɗum no haanirta no, o meeɗa yandinde ɓiyiko. No won rewɓe mbaɗata ni. Kadi o arti noon, omo haalana mo ka goɗɗum ko ngannduɗaa ko ene hewa e wuro ngo. O wi, "Mboɗo haɓa e bonɗo." Ɓe ko sukaaɓe worɓe ngannduɗaa ene njinnoo mo no feewi. Kono noon ɓe cuusaano, saade oɗo yehi, gooto e fof na eto wiya alhamdulillah. Ɓe na ɓoƴƴo ƴoole, ɓe na taƴa cakka, ɓe na ceŋta jawe, na nannga juuɗe. Gooto fof na waɗa mo agressé pour wiyde par force ma mi wonda e ma. Eeyi. O wi, "Kono noon aan mbaɗowo noon, a wonaa njoolam ɓaleejo joom bahorombal." Kadi o haalani mo kadi goɗɗum, o wi ko ɓe soɓalɓe. O wi, "Gubbol amen hirndiima joordi, hirndi joordi waali."